Lewru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ngani yoda innamal a'malu binniyati usta bakatuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be toftora ka dum hoto hat hore ma nyamda yerde tawa hora nela kuntuda ko hore ko nyamde wala wolu misellani Lewru Koorka re nyama biya misellani ko woni misellani ha mo sellani ni nyama biya ka sellani ara wonde ngam wato gondu lay ngam to bimani do ko kawa mi yomi diriji do ala kantu ma di fawdo go aka payda ana joliya anka ngabi la kamurtuda idum gogo jode mi hala ma gogo to me day Lewru Koorka yimbe fo ne biye konde kawam hala de ko yesoma pour ka kango jodi kafe makko muro ma nyama gogo mi yida tangal bernam de gogo mi yida bernam de gogo debbo warta no foti rewbe ngoni non ko na rewdu kasa gogo debbo holta Lewru Koorka may koy gogo hokko hada tamo horde gogo ala o sellani ke nyamara gogo mo sellani nyamara gogo haale makko mi yida ten wulno do gogo kawum ko wi kam saaru gonde gantu nenam hoore gil Lewru Koorka ha bo ha saket mere min mi wona tukulel gogo min do hoore mbawno yaade muddi nene no hoore ngar ko cuga ko hankati to jodi fo wona ko nyamde gogo nene no hoore gogo an kanen do moddi anyano faara hoore gogo ko ari hoore battani ko kanko cukulel mo no yaade o muggino place makko kanko do nyama o ko cukulel anini ko cukulel kay o ko cukulel kay rewat alla gi leylaw gogo mi yida kila tanga bennam de gogo halde makko gogo min bari mi ya gogo halde makko dino hajuma o fa dem tangal man gogo halde makko hajuma kat toni mun ko Lewru Koorka do leptinno do anini biar woni ko place ma hala ma gon gudda sur ma nyama ko Samba taymi do kanko taymi do sarka yim foko na robe hen ko dum way ar tawma do yiya wala hol sana kewdo bone ko dum wonda ski min demine jim fuddim tampude ni Lewru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne wadi ma hota